no hiire men bandiraɓe musidɓe tedduɓe dental ko gandal woni gonga en jetti gena joom baɗe bawɗe tagowo mo disnotako nawtowo mo waynotako nulɗe meɗen jurumdero bandiraɓe tedduɓe eɗen jogui beelamma mawɗo gam wawde feccude e meɗen ndeɗo weltare so tawi ko wawde tarde en deftere men alburdi haalore gurdam nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɓurɗo ɓurnaɗo binde taw kadi eɗen jaɓani e nder lewru mawluda taw kadi e oɗo saaha eɗen gandi galleji seremɓe hewɓe e nder reedu Fouta ina pira ina paccira ndeɗo deftere ina jima ɗum damal damal so gasni duwo ɗum ina jaani e ɗin sababuji ha windiyanko o wawi fulde ndeɗo deftere watti ɗum e ɗemgal Pulaar eɗen jetta kadi seremɓe meɗen jangguinɓe en ko adi ndeɗo deftere ina muule nde winda ha gasi deftere nde tara damal damal ha nde gasi taw ko yeeso seremɓe tedduɓe yeeso ceerno Bocara Mamadou Saydou Kane jangguinɗo en ko nonne kadi e yeeso ceerno Abou Diaba Sow taw kadi ko teddugal ngal e ceerno Oumar Diaba Sow e beelamma mawɗo moɓe jogui fewde e ndeɗo deftere so tawi ko fulede wattede ɗemgal Pulaar kono kadi eɗen jogui beelamma mawɗo nde deftere nde suwa muulede Allah waɗi jindirɗen e ceerno Dialaluddin taw o nanino dille deftere nde taw kadi haalnima ɗum ko ceerno Abdoulaye Samba Diop ma mbiyen Kayya Diop yo Allah yurmomo yafomo ni woni o yi en o weltini en o waɗi duwaw fewde deftere nde nde Allah rokkata deftere nde wawa muulede ɗum kadi eɗen mbawide duwaw o jabama caggal ɗum mbaɗɗen jilluji galleji seremɓe hewɓe mbawi kadi yiide deftere nde to banggue kelmedi mum jogui hen beelamma mawɗo noon bandiraɓe eɗen jetta kadi ɓen ɓe ganduɗa ko waɗɓe udditirka deftere nde e waɗɓe natirka deftere nde udditirka ko ceerno Hamidou Ndiaye mo Horko Ƴere natirka Mouhamed Diallo to Ɓulli Guiro en ɗaccat ɗeɗo deme jaɓanen gardidi ko adi foof eɗen jetta jomiraɗo jeyɗo windere Allahu tabɗo aade joom ñalawma jobdiji Allahu joom bawal bawniɗo en e kattanɗe mum Allahu min ngala jobdima so wona rewde jamiroje ma en juuli e nelaɗo bajjo Nene Aminata korsuɗo Baba Abdoullah Mouhammadou ko nelaɗo yimɓe jinneji dokkaɗo hurum e teddugal nelaɗo Allah tefanowo leñol mum jaɓanaɗo kala ko ñaagui jomum ñande ummital yo Allah yurmoro en gam annabi sallllahu alayhi wa sallam so Allah jaaɓi eɗen jiiɗi fulde ndeɗo deftere e ɗemgal men neniwal Pulaar deftere wiyetede Burdi tawa nde winda ko e ɗemgal arabere ande haala gurdam nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam winduno deftere nde ko gorko biyeteɗo Mouhamadoul Bousayri o yuɓɓidiri deftere nde koye lelgo jime ɗemgal arab yo guena yettin fandare men e nde deftere ko yidde korsel leñol ngol nanni en e ngal gollal jarani en wittoji kewɗi guila e seremɓe men ha e almuɓe men ɓe ndenduɗen yonta ɓe pamɗen gande mumen eɗen jettaɓe gam tinnare mabɓe pellital e newanade ɓe e ɗi wittoji gam luuha e hewde firoji eɗen kewide so leñol men famdani gande diine o e ɗemɗe koɗe ɗe darde men e Pulaar jofani taw hande Pulaar jangguete janguire gande towɗe gam famde ɗemgal men ina hattani rondade kala gande tawde koye ndeɗo tufde jiɗɗen jolde alay saago calminiren bandiraɓe ndeɗo yimre nde mbannoɗen e nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ko adide eɗen kaala hooli o windiyanke biyeteɗo Mouhamadoul Bousayri binduɗo e nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ko heewi gartam guila e jikkuji mum ha e karestiragal mum yimre nelaɗo Allah ha yoma ɓurɗo windere ko an toɗɗa ɓural e jingere
nelaɗo Allah koolaɗo e kawisaji tottaɗo, jurum dero jaɓanaɗo, joom ñeñal jabanaɗo, karay siro dokkaɗo, jambaro kebiɗo, annabi laaɓɗo nunɗuɗo, joom pinal gando kuɓɓuɗo, nulaɗo Allah, joom needi ɗigguɗo, joom jikku parnorɗo, gardiɗo wolde coftuɗo, annabi laaɓɗo labaɗo, daraniɗo diine jankiniɗo, nelaɗo Allah, ñallowo e wolde mo tampata, baalowo julde haɓata, mo tefani janggo yomata, malama jaɓɗo haalama, taare dewɗo jamiroje ma. Mamadou Samba Dia, giɗo Guindi Pulaar. Holi gonnoɗo Boussaydou? O wiyete ko Mouhammad ɓi Saydou ɓi Hammad ɓi Abdoullahi, ko misranajo gando, te o woni pentowo jime nganajo, kono kadi hollitama e yoga e wittoji goɗɗi wonde omo askitino to Marok to banggue iwde makko. O yi aduna ko e nokku biyeteɗo Dalas, o jeeya koye hinde Suwayfa e nder leydi Misra. O jibina ko ñalawma mawbare woni talata ar wonde lewru humtorandu hitande 19jeetati e fergo annabi sallllahu alayhi wa sallam. To banggue lebbi Toubak o jibina ko 7 mars hitande 1213. O yalti aduna koye hitande 1295. Caggal nde o jibina e ngon wuro ha waɗi dumunna, o eggi faade wuro jinnaɗo makko debbo biyeteɗo Boussaydou, o askitina jinnaɗo makko debbo. Kanko Boussaydou ko suufiyanke mawɗo, o jaggi lawol suufiya ko e gando goto ina wiye Abil Abbasi Mirsi, ko birdowo ko Saziliyanke. Ko addanimo fentude yimre nde woni yimre burdi. Boussaydou ko yimiyanke mantinɗo e yonta mum wonno, ina jaa e ko woni sababuji windudemo ndeɗo yimre titoride burde lollude andade, ko rafi musɗo heftademo ko wiyete yorde banggue e terɗe, ma mbiyen paralysé. Nde o rafa nde noon o miiji yimde nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam, o jokkoro ɗum wondude anniya makko ngam tefnorade Allah e ñagade ɗum beele yimre nde wona sababu cellal ɓandu makko. Ko nden o felliti wallifade nde yimre. Caggal nde o haljiti windude yimre nde, o ɗanima jamma annabi sallllahu alayhi wa sallam feeñinimo e nder koyɗol, ƴefti jungo mum momle yeeso makko, weddi e makko wudere. Nde o fini nde o tini coftal ɓandu makko, o ummi o yalti galle makko, hay goto o haalanani. Woodi mo fotti, on wimo mbiɗo yiɗi dokkami e jime maɗe jimata nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam. O jaabi on e wiide hoɗi ɗen e majje. On wimo jimol ngol puɗɗiɗa yimde e rafima ngol. On wi kadi mi wondi hanki jamma mi nani e ngol yime. Joni noon jimowo ngol o annabi sallllahu alayhi wa sallam weddi e mum wudere, ko on sakti koyɗol makko, ngol yaaji, ngol sari e nokkuji mabɓe ɗi kala. Joni en natat damal garawniwal burdi. Natirka burdi e fuɗɗorade inde Allah jurum dero jurmotoɗo, dendagal jettoje ngodi ni Allah puɗɗuɗo tagore ummorade e wasede, taw hay hunde wodano, saka wiye ko ñemtinɗo nden hunde kanko Allah. Refti yurmede Allah yo won e dow cuɓaɗo e geñƴuɗo, way kono kanko Boussaydou wonmo haaldata, omo namdo ɗum ko ɗum waɗi o wi: an musidɗo, beele ka ciftorɗo hoddiɓe wonɓe oɗo nokku, beele ko ɗum waɗi aɗa woya, ko ɗum waɗi jilluɗa bojji eɗi doga ummorade e leñu guite wondude ƴiƴam, woni bojji cattuɗi. Elle on wimo ala, wona ɗum goyatmi. O wi walla ko bippoji keneɗi ummorade bangeji e oɗo nokku woni ko woynuma, walla ko ɗelñe e maje e nder niɓɓe jamma ummorade e ndeɗo hayre woynuma. Holko heeɓi guite maɗe? So tawi ɗe mbiyama curoɗe tan ɗe gona e wanjude bojji. An kam musidɗo, holko heeɓi ɓernde ma nde? So tawi nde wiyama neeto tan nde weema. Ko yidde muññitade ha guite makko mbasa werlade bojji sabu gilli makko, kono ɓernde nde jaɓani. An kam musidɗo, beele a sikkat giɗo wonde gilli mum ina cuuɗo, e ko woni hakkude juuroji e gonɗi e ɓernde huɓɓore. A yi neɗɗo ina woya, ɓernde mum ina huɓɓa, ina jogui ko huɓɓini ɗum, ko gilli mbaɗimo noon kanko. Sinno wonano gilli a wanjatano gonɗam e dow bille ko nokku koɗanoɗo ina egga, sibu gilli ma e ɓen honnoɓe ɗon e on nokku. Sinno wonano gilli a hinƴikinta ko sababude siftorde puɗi e mandeji mum.
sinno kadi wonano gilli a jooɗota ko jamma aɗanaki aɗa micco wonande puɗi e mandeji ɗin puɗi sabu nokkuji ɗi gandunoɗa gam gilli ma yowitade e mum. sinno wonano gilli luɓotanoma comci ɗiɗi gonɗam e ñaw bojji e ñaw kala ko battini e maɗa woni ɓornanteri ma yidde neɗɗo ha woya walla yidde neɗɗo ha ñawa sabu siftorde tillisaji walla siftorde hoɗɓe e ɗin tillisaji. an kam musidɗo holno jeddirta gilli caggal nde seedi ɗin gilli e dow maɗa wonande aɗa yiɗi giɗo ma o kadi ko seedeji ɗi ganduɗa ko nunɗuɓe ɗiɗo wonande bojji e ñaw. ɗum ɗon tabiti e ma yama aɗa woya kadi aɗa rafa. ɗum noon wadde sa wi gilli godani min jaɓantama ɗum mawɗo kay woyanta mere. tabitini sono ma moftuɗo gilli diidi ɗiɗi gonɗam e ñaw sabu diidol ko mande ñaw gilli o yiɗi sifade ɗo hono no yeru ɗiɗo puɗi to banggue wojjude e dow kooɗe ma e gullel gaynako. gullel gaynako ko puɗol wiyete noon elle ma mbiya namde makko ɗe foof kanko Bousayri ko joni o jaftotoɗe omo haala omo woya gam annabi sallllahu alayhi wa sallam sabu gilli makko yowitade e mum. o wi ko noon roƴi faayalo ko beelu koyɗol on mo jinmi ɗum hinƴikinimi. gilli noon ina faloro dakammeji e musalla gilli ina kaɗa neɗɗo ñamde yarde e dakammeji kewɗi e hema an ñigirowomi e nder gilli leñol bani usra wiyama ngol ɗon leñol soɓe jiiɗi hunde ɓe keɓani pittali mabɓe ina keddo hen. an ñigowomi e ɗin gilli jaɓanam ganto ummorade em e min e ma sinno a nunɗino a ñigatanomi yawtima an ñigirowomi sifa am no ciforimi ni a siforaki e ɗin gilli ko ɗum waɗi aɗa ñigami wonani sirlam ina suuɗi ga jumoɓe walla saktoɓe sirluji gam gilli ɗin gondumi ɗi ko peñƴi donkuɗi cafrowo wonani ñawammo gondumi o ina taƴa walla ina sella kono a wuppani kam laaɓnderu walla a laaɓani kam reedu ko woni tan mi laataki mbaɗanana ɗum ko mbajotoɗami ko. a yino giɗo ina e faɗude ga feloɓe neɗɗo so tawi wonko yiɗi omo fele hen ko felete ko o nanata ɗum gam gilli makko woɗɗude e ko yiɗi ko. min mi tuumi laaɓɗum e dananɗi wonande ɗi gari ko feldemi kono noon dananɗi ɓuri woɗɗude e laabde ga tuuma muya. o yiɗi haalde ɗo ko leeɓi daneji so gari e neɗɗo aɗum foti wonande neɗɗo o waaju aduna kono o wi kanko hay daneji makko ɗi gari ko felde gilli makko ɗi. ɗum noon musidɓe tedduɓe ko yewtere men deftordu taw eɗen goni e deftere meɗen deftere albourde haalore gurdam nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam winduno deftere nde ko biyeteɗo Bousayri foli deftere nde e ɗemgal pular ko musidɗo moon Mamadou Samba Dia giɗo guindi pular gorko mo fondu jeeri guindi seeremde woliyaɓe gural sirru Allah e kawisaji waloɗe windude ɗin kayitaji woliyaɓe ma mbaɗi min yewede arnoɓe jihadi kooti mbaynaki ɗum noon yo gueno waɗen e nden ko